olel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non kodam jam hawri Afrique kame Europe e Amerique Oceani kame Asie fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fudi ma banda marieto olel pindi cera e kumpa hayo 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 jam koy Ah? ai kumpa gasi arieto jamal wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on jurama on bismama kadi e yewtere mon olel piindi subaka yewtere nde ganduɗa nde kewɗon hebde kala subaka tugganma altine ha aljuma 8h30 ha 9h50 ɗo e haalirde mon piindi radio olel pindi koy loti do e Dakar ko noon yewtere nde ganduɗa ne heewi dogue dogue yewtere nde ganduɗa kadi en gundan dogue ɗe ha ɗum hortano hanniri ni en hande kadi oɗon e en direct e chaîne mon YouTube Pindi TV wondude kadi e radio mon gowɗon heeɗirade kala saaha bandiraɓe musidɓe tedduɓe en jetti en jarnima bandiraɓe foof en calminiɓe subaka hande o noon en hawri e alarba nogas e nayyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi yewtere men olel pindi subaka olel pindi koy wuli wulango kumpital non ngoɗon wulango kumpital heddani hay nokku e nder aduna o funnague hirnague jeere walo jeerinkoɓe walankoɓe ɓe gona wuttiyankoɓe ngule ɓuuɓi ñalloɓe jamal wale mon jamal wete mon jamal hiire mon nde wonno ko noon windire nde sifori ɗon eɗen miijo ɓen ɓe ganduɗa wonɓe diaspora e guila e ɓen wonɓe jamma ha ni wonɓe subaka law wonɓe kadi ɓe ganduɗa goni koye ñalawma foof enen batti haqqille e haalirde nde e kuuɓal e ko gonɗen e dow majjum ɓe yeɓoɓe koye plateforme men YouTube taw ko chaîne men Pindi TV taw kay ɗon en jettane jara ɓen ɓe ganduɗa ko haralleɓe men wonɓe toon to banggue régie et réalisation woni Oumar Diobbo Sow to caméra ko Djiby Dieng kono kadi toon to banggue e montage ha ko fate banggue ɗum ko ganduɗa woni infographie ɗo e nder galle o ko Ali Fall en calminiɓe jettiɓe jarimi kono ga e radio ngo hande technicien men yadata men ko Gando Fadigali en calminimo en jettimo en jarimo no fewi en mbi bandiraɓe kadi bisimilla mabɓe e yewtere mabɓe olel pindi subaka ko noon yewtere nde eɗen kewi yadude hen omo ganduɗa woni Elhaja Bassar mon to Sengam Nanoga en calminanmo jettoɗenmo bismoɗenmo kadi jarnoɗenmo e duusogo e kala saaha mo kewɗon yiide mo kewɗon nande e kala saaha woni Elhaja Bass ɗum noon Elhaja Bass jamal walema calmodira e bandiraɓe ko noon Adama Diop caggal no jetɗen Allah en juule Rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe pindi olel pindi walla pindi olel subaka pindi subaka kala teɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama mais également Adama en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo rokku en fartague kala ko wawi yewtede émission vraiment wawa nanede famede amin ya rabbil alamin ko ɗum nde woni objectif o kala ko mbawɗen haalde ɗo en beele enen nane enen faame no hanniri ni en Elhaja Bass a jarama no fewi golle ma jooɗi peewi joni joni eɗen gandi yo 8h fawi hojomaji capanɗe tati e jeegom ɗo e nder studio mon Pindi radio joni joni en garan e programme o no lelori ni e subaka hande o no mbiruɗen ni hawri koye ɗum ko ganduɗa woni ɗum ko gandanɗa hoorema woni ñalawma alarba nogas e nayyi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi olel pindi subaka ari en puɗɗorto no kewnoɗen fuɗɗorade ni ɗum ko ganduɗa woni météo du jour so tawi en gayni ɗum noon noon oɗon paami météo jour ko kabaruji ɗi weeyo ɗi ganduɗa kay ummorten ko toon to agence nationale de l'aviation civile et de la
météorologie ɗum ko cetal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal. en dewnan hen éphéméride du jour ɗum noon firtata tan ko tarih mo gandani hawri e ñalawma hande o woni 24 ɗum noon nduɗo lewru janvier ma en gartu hen hayso wona foof ma wod ko cuɓiɗen hen. ɗum noon so yawti dewten hen ko revue des titres ɗum noon en jurnoto ko siifa e kelle gadane robin jayneji leydi Sénégal ma en gar hen hande mercredi eɗen gandi ko dawrugol ɓurtan ni haalde kono kadi actualité ji goɗɗi kewɗi nane e nder jayneji ɗi guila e coftal ɓalli e ko way noon foof ma en gartu hen. olel bedda ɗum rewata hen olel bedda noon hande jahaten ko toon to département mo Keur Massar walla mbiyen 46e département ɗo e nder leydi Sénégal toon to Keur Massar kono noon e nokku biteɗo Malika ɗum noon eɗen gandi kewino toon ko gandanɗa hoorema ko to banggue oɗon salon officiel taw ko jowtiɗo e ɗum ko ganduɗa cérémonie officielle taw ko salon kadi guidiɗo ɓen ɓe ganduɗa ko nehoɓe les éleveurs wodɓe e nder oɗon département ɗum ko ganduɗa woni gardugol jagorɗo mabɓe hono Dawda Dia ganduɗa kay ko kañum ardi kala ko fate gaynaka ɗo e nder leydi men Sénégal ma en gartu hen kañum e image uji ɗi ha e ni e ko haala toon inchallahu taala. ko wona ɗum ko en kadi olel diwan ko toon to Goudiri ma en jokkodiri e Siradio Ali Ba gendiyanke maw atranen e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kadi kewi toon oɗon banggue actualité bien sûr en garan hen kalen joljole ɗe ganduɗa kay kewiɗo e nder leydi men so ɗum yawti olel kan rogere men ɗe ganduɗa kay ne dusodiri men ha kano gas inchallahu taala ɗo e nder haalirde nde e programme uji men ma en gar e tanière des lions ma en gar e macceji kewnoɗe hanki ɗi e ko jogori arde ko kewi toon to Yamoussoukro inchallahu taala hayni toon to Abidjan foof ma en gartu hen Côte d'Ivoire e mbadi kuuɓal to banggue fuɗkoygel ko wone kewde toon oɗon 34e édition Coupe d'Afrique des Nations. e on saaha guddiren téléphone o bandiraɓe jee hen yewtere nde ko kamɓe jeeyi ɗum se gayni mbaydiren e bandiraɓe kono haade men fuɗɗade joni joni en garan jetten ɗiɗon radio ji jekkodirɗe men toon to Tambacounda Ndik Espoir FM la 93.7 Demet FM toon to Demet la 92.2 Hunare FM la 104.9 toon to Hamade Hunare wondude kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko Danema FM toon to Matam la 90.4 kono en jejjitta Fouta FM toon to Pété la 90.7 bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni joni en garan e dawal men guidigal ngal woni météo du jour. ko noon tigui a jarama Ganduli ane gonɗo sarama hono Oumar Diobbo Sow golle mon jooɗi peewi tigui rigui en garan joni joni e rogre men idinde no mbiruɗen ni ƴeewen unde ɗum ko météo du jour. hande noon on paami oɗon ɓatake gumiriɗen toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie catal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal ɗum noon e kolliti oɗon ɓatake e mo tongoɗo mum woni nogas e tati hande ɓe kolliti oɗo ɓatake noon ha joni ndiɗon pundi woni poussiére mo ganduɗa kay habranoma guila hanki tawni ko kamɓe ni kabruno ɗum ɗon mo ganduɗa ne jogor duumade balɗe tati ɗo e nder leydi men Sénégal ha tenti yoga e nokkuji ma en gar hen ɓe mbi kañum de ha joni haɗum jokki no hanniri ni en ko wona ɗum ko banggue kadi nguleki ene teska canicule no fewi e ñalawma hande on saabu ma waw ɓetede hakke capanɗe tati e nayyi ha fayama capanɗe tati e jeetati degré kono kadi to banggue Kaffrine ma ɗum wawa wadde enregistré kina wona hakke capanɗe nayyi e ɗiɗi degré to noon waɗata bate record to banggue e nguleki kiɗon ɗum ko ganduɗa woni jangol ngol ha joni haɗum jokki jangol ngol ganduɗa ene teske subaka so tawi eɗen gandi yoga e sisiɓe jayjayɓe hewɓe ɗiɗo dumunnaji kam senen dawa cembor tan walla calliguino so godi julde kono ngollon jangol de ha joni e bifol ngol ɗon ɓuuɓol ha ɗum jokkino hanniri ni en jammaji ɗi ha e wendogo garen e marée haute e marée basse ɗum koye ɓatake o jeeya ha joni ɗum ko sanga nde maayo ngo ƴerata enego jippoto arani kadi ko ɓen ɓe ganduɗa ko hutortoɓe e gueeƴo tigui rigui eɗen mbawi wiide ko awoɓe ɓe
ɗum noon sen puɗɗirima e maare haute sanga nde maayo ngo ƴerata 8h31 minutes towendi ɗen bempeƴe wonata ko 1 m 38 so yeehi ha woni 20h48 ɗeɗon bempeƴe ma jaaha 1 m 62 marée basse sanga nde maayo ngo jippoto ɗum noon ɓe mbi ko 2h22 minutes ko 0,57 métre 14h19 ko 0,53 métre garen ƴeewen yoga e nokkuji ɗi ganduɗa kay ɗo e nder leydi men Sénégal holto tolni ngulekki e jangol ɗum noon ɓe mbi ko wonde ɗo e Dakar sen puɗɗirima ko 22 degré woni 22 degré ɓe jogori ñallide noon koye 31 degré toon to Thiès banggue Tivaouane ɓe pinirta koye walla mbiyen ɓe piniri ko 22 degré ɓe ñallide 37 degré toon to Mbour ɓe piniri ko 22 degré ɓe ñallide 37 degré ha toon to Saint-Louis banggue Bango Dagana ɓe piniri ko 21 ɓe ñallide 34 toon to Podor ɓe piniri ko 20 ɓe ñallide e 34 degré Louga ɓe piniri ko 17 subako hollitama ɓuuɓ no fewi ɓe jogor ñallide koye 36 degré toon to Linguére ɓe piniri ko 22 degré ɓe ñallide e 37 degré toon to Diourbel toon nene ɓe piniri ko 19 degré ɓe jogor ñallide koye 37 degré jeen ha Kaffrine toon nene ko 17 degré ɓe piniri ɓe jogor ñallide koye 42 degré no mbiruɗen nani e gardidi toon to Fatick ɓe piniri ko 21 ɓe ñallide e 36 Kaolack ɓe piniri ko 23 ɓe jogor ñallide koye 37 degré en jokkan ha toon to banggue funnague leydi to Tambacounda en puɗɗoto to wiyete Koumpentoum toon nene ɓe piniri ko 21 degré ɓe jogor ñallide koye 37 degré Goudiri ha wiyatma ko ɗo woni Bakel ɓe piniri ko 23 degré ɓe jogor ñallide koye 37 degré toon to Matam toon ɓe piniri ko 20 ɓe jogor ñallide koye 36 degré en jokkan ha toon to Kédougou ɓe piniri ko 20 degré ɓe ñallide 37 degré Kolda Sare Sukaɓe ɓe piniri ko 16 degré subaka o ene teskar on ɓuuɓol no fewi kono e ñalawma o ɓe jogor e ñallide koye 37 degré toon to Ziguinchor toon nene to banggue worgo leydi to banggue Bignona ɗo puɗɗortoɗen 19 ɓe jii o subaka ɓe jogor ñallide koye 37 degré Cap Skirring ko 21 degré ɓe piniri ɓe jogor ñallide koye 35 degré toon to Sédhiou ko toon gaynirten ɓe piniri o subaka hande ko 17 degré ɓe jogor ñallide koye 37 degré ɗum ɗo woni ko ummiri en toon to agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie woni catal tammingal kala ko fate weeyo ɗo e nder leydi men Sénégal Elage Abbas en ji variation ngaji ɗi no tubakoɓe nodiri ɗum woni wayloji to banggue vraiment climat o ɗum woni ko addata durmoji ɗi ɗum ni woni ko gonduɗa bandiraɓe ne mbawi yafade hen seeɗa soɓe nani hen sahaji ƴojjali ɗi quoi ƴojjali ɗi e dande nde no wayi change de foof donc ɓe gaccanen hakke en tout cas pour se dire que climat o effectivement ANACIM ɓe kalini ɗum ɓe kollitino wonde tugandema talata o feewi alkames o ma waɗa keneli seeɗa waɗa bifol bangol doole donc yimɓe aussi ne mbawi wadde se protégé no hannirta ni en surtout nden to poussiére o so mbawi yaltude avec leur masque et tout ene wallita quoi ko noon jarama Elage Abbas golle ma jooɗi peewi e nde yimɓe mbattata hen haqqille nde wonno eɗen gandi météo wona sara e nder leydi e kala jaltowo yo wattu haqqille météo en calminan ɗon vraiment ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe toon to cuuɗi men Horkeƴere haɓe kala woni hen pottanema mbi wonde so wona météo gasi hayso tawi ene jogui dawol ko ma keɗo météo ha laaɓa nde puɗɗo ni yaade hayso tawi jokkitta ko ɗum koye lawol he kono kam jooɗoto ha keɗo météo ganda no jaltiri galle donc ɓen ko anduɓe vraiment importance kabaruji weeyo ɗiɗon ɗum ko hunde ganda wande fayida no fewi ɗum noon 8h46 minutes ɗo e haalirde moon Pindi Radio ha e télé moon en direct Pindi TV ɗum yoni joni ɗum noon ko ɗiɗon waktuji kadi joni ha toon to yoga e nokkuji ɗi ganduɗa gonɗi e ñohuji e nder leydi Sénégal foof e kuuɓal eɗen gandi ko branchage wondi ko jokkodiral partout e nder leydi ndi ɗum noon koye oɗon waktude jeehaten ƴeewen ɗum ko ganduɗa woni éphéméride du jour
ko noon on jarama no feewi éphéméride du jour mbiɗen hannde ko nogas e nayyi lewru janvier noon en puɗɗoto tan ñande nogas e nayyi lewru janvier hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeenayyi woni 1956 ko nden de waɗa ɗum ko ganduɗa woni adoption e banggue constitution ɗo e nder leydi sénégal ɗum ko ganduɗa kay woni taw ko terɗe e ɓeɗon jeeyaɓe communauté franco africaine ɗum noon noon oɗon communauté hollitama wonde yi aduna ko ñande nayyi lewru octobre 1958 leydi sénégal noon heeɓino hen wodde ɗum ganduɗa woni référendum eyi walla ala ɗum noon noon eyi heɓno koye daaɗe ɗe eɗen mbawi wiide temedere kala nde ƴeftuɗa capanɗe jeeɗiɗi piccal capanɗe joyyi e joyyi ɗum koye oɗon référendum mo nogas e jeetati lewru septembre ɗum ko ganduɗa kay woni 1958 no mbiruɗen ni ɗum noon kadi hollitama oɗon ɓen ɓe ganduɗa ko proposé ji to banggue colonie française par ce que mbiɗen ko 1958 alay saago colonie française are kaɗo haala colonie française d'Afrique taw noon e gardugol omo ganduɗa ko général Charles de Gaulle on paami kanko wonno hoorejo to banggue conseil de gouvernement français. Jokken ñande nogas e nayyi lewru janvier 1961 woni hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho nden uddita ɗo e Dakar wuro men lamorgo tigui rigui ɗum ko ganduɗa woni oɗon conférence des archevêques mo Afrique occidentale taw noon koto banggue haalande ɓen haaloɓe ɗemɗe ɗemgal français no mbiruden ni ɗum noon noon hollitama ko ngol woni lawol guidigol oɗon conférence ene waɗa guila nde ganduɗa kay waɗa nomination to banggue o mo ganduɗa biteɗo monseigneur Jean-Marie Meury ɗum ko ganduɗa kay taw ko délégué to banggue ɓen isayankoɓe e ardiɓe woni apostolique ɗo e nder Dakar kadi wonde ɓen ɓe ganduɗa kay ko précédente dewɗo e oɗon mo ganduɗa kay date guilé e lewru avril 1959 24 janvier 1968 walla mbiyen nogas nayyi lewru janvier hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati nden woni welnere nde ganduɗa kay ko pawgol tufere arwenire toon to Thiès e oɗon société textile woni société textile mo Sénégal textile sénégalaise taw ene wonno e gardingu omo ganduɗa woni ɗum ko ganduɗa biteɗo Habib Thiam nden noon kanko Habib Thiam wonno jagorɗo to kalfinan to banggue plan e wondude e développement. Jokken ñande nogas e nayyi lewru janvier hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e tati woni 1983 nden uddita ɗo e wuro lamorgo ngo Dakar ɗum ko ganduɗa taw koye gardugol hoorejo leydi ndi on saaha chef don colloque international jafoɗon ko oɗon tigui wonno ɗum ko ganduɗa woni ko noddirte les traditions orales africaines gueɗe ɗe ganduɗa kay to banggue fina tawaji ɓen ɓe ganduɗa ko Afrique naaɓe ko hunde nde ganduɗa kay wonnode rendinnode tigui rigui taw sibabo ko yewtidde kala ko fate caɗele dendagal caɗele to banggue bindugol hayni oɗon alhaali tradition orale africaine ɗum noon ne kadi hollitama ko wonno koye mujibo taw kay ko wawde tigui rende ɗum ko ganduɗa gueɗe ɗe no hanniri ni henne taw wawata ɓoccitade to banggue tariha ɗo e nder dunde Afrique ngallon pottital noon hollitama wanno yuɓɓinno ɗum ko omo ganduɗa wiyete pen club international walla ɓen taw ko club international wiyeteɗo pen club international institut culturel africain e l'UNESCO ko ɓeɗon kay ndendi taw noon ne kadi dirigeant ji ɗi ko père Waxberg wondude Basile Kossou e o mo ganduɗa wiyete Baba Hakim Aydara ɓeɗon de gonno arannoɓe e ɗiɗon institution ngaji e ɗiɗon institut uji ɗi kalɗen walla mbiyen ɗin galleji tigui dariɗi ɗi kalɗen ko ɓen garanno alhaali o no hanniri ni.
nogas e nayi lewru janvier hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi 1999 nden kadi wonno sumgoji kay guidiɗi to banggue sénat noddira élection sénatorial ɗum noon hollitama o kan lande wiyete ko lande parti socialiste PS ko nden ɓe keeɓi kina wona hakke 58 sièges parti africain de l'indépendance woni PAI ɓenne kadi keɓno ko siège goto ɓen ɓe ganduɗa ko parti libéral sénégalais PLS ɓennene ko siège goto keɓno sénat noon nden rendinno kina wona hakke capanɗe jeegom sénateur e nder ɓeɗon capanɗe jeegom noon hen capanɗe nayo e joyo ko suɓoto ɗum koye membre de ɓen jeeyata koye membre walla mbiyen koye terɗe ɓe ganduɗa kay toon to assemblée nationale tigui rigui ko ɓeɗon tigui mbawata wadde e subgo ngoɗon no hanniri ni henne wondude ni e représentant ji taw ko jaaɓe e collectivité locale hen sappo e ɗiɗo noon ɓen toɗɗoto ɗumen ko hoorejo leydi ndi hen tato heddiɓe ɓe ɓen ko Sénégal naaɓe taw ko wurɓe caggal leydi e cuɓoto ɗumen mi sikki ko ɗo gaynirten ñande nogas e nayyi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e ɓeɗon miltereɓe walla mbiyen koninkoɓe ɗiɗo Sénégal naaɓe jeeyaɓe e taw koye ɓen ɓe ganduɗa jeeyaɓe e koninkoɓe mo CEDEAO toon to Gambie e oɗon mission moɓe nulono toon biteɗo misega ko nden ɓe pital mabɓe keɓno yoɓede de wondude kadi e jeeɗiɗo woɓɓe ɓe ganduɗa kay ko jaggaɓe otage ɗum noon wonno koye pelɓodiral walla kuccodiral haare wonno hakkude ɓeɗon rebelleɓe mouvement des forces démocratiques de la Casamance on paami MFDC taw noon ardino oɗon mouvement kay ko o biteɗo Salif Sadio ɗum noon koye oɗon opération mo ganduɗa kay koninkoɓe e jeeyaɓe CEDEAO ɓe gonno koye salade e haɓade ngol coppugol leɗɗe e nder tigui rigui oɗon diwan banggue worgo leydi Sénégal ɗum noon hollitama ɓen de jeeɗiɗo ɓe kalnoɗen keɓanoma kadi woppitede hebde e weytare munen ɗum ko ñande sappo e nayyi lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kadi tottita ɓeɗon représentant ji jeeyaɓe e CEDEAO taw kay koye oɗon médiation woni jognoɗo koyɗe jaam hakkude ɓeɗon tigui rigui ko ɓen ɓe ganduɗa ko communauté italienne de santé Zidio ko noon tigui Elhadj Abbas so tawi mi waɗani trahir prononciation ɗum ɗo rendi hande woni ɗum ko ganduɗa woni éphéméride men du jour e ñalawma hande o 8h54 minutes no heewi wade kala saaha ko noon Adama Allah jarama maraw en naggat tan nogas e nayyi lewru silo hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi garten e on ɗon élection biyetenoɗo sénatorial mo ganduɗa hoorema parti socialiste woni PS ko kamɓe keɓno à l'époque kamɓe gonno ɗoyti ko kamɓe keɓno e on saaha capanɗe joyyi e jeetati 6 PAI le parti indépendant kañum heeɓi 16 goto parti libéral heeɓi 16 goto également le Sénat comprend manam Sénat waɗata ko kina tolno e capanɗe jeegom individu manam membre uji ko ɗum tonganno taw hen sappo e ɗiɗo ko hoorejo leydi ndi walla taw wadde sont désigné taw capannayyi e joyyi ɓe sont désigné par mo ganduɗa ma ko assemblée nationale ko kañum suɓoroɓe sappo e ɗiɗo ɓe ko président de la république suɓoro tatoɓe gummotoko toon to caggal leydi diaspora bon mbi sikki ko ɗum ɗon woni men ɗum ɗo waɗi men suɓa ɗum noon ko enen tindi élection ngaji enen ñaago tan ɗo Allah subhanahu wa taala hokkata en fartaŋe jalten élection ngaji e dow jaam e kisal allahumma amin so tawi kadi ɗi pelliti wadde par ce que haalullaji nena kaala no fewi Elhadj Abbas ko suurkata ko less d'ailleurs ma en gar hen e nder jaydeji ɗi inchallah ko ɗon ni jeeheten sans transition taw en jaggani hay nokku en jahani wilde hay wotere en jettoto ɗon tan e ɗo to waktuji ɗi goni 8h56 minutes ko ɗon avec la complicité et technicien ji men woni haralleɓe men to banggue télé hayni to banggue e radio nde jahaten jurnoɗen ɗum ko ganduɗa woni revue des titres.
jarama on jarama golle mon jooɗi peewi joni en garane jayndeji men on paami jayndeji leydi Sénégal en hawri hande e 24 lewru janvier Elhadj Abbas no kewɗen wadde ni aɗan jogini en oɗon liste ko noon garten ke ɗiɗo liste jayde ɗi ganduɗa makkino e tonno e 15 jayde holne de piniri Adama Diop jayndeji leydi Sénégal hande Elhadj Abbas gaga oɗon victoire to banggue coftal ɓalli ganduɗa mbaɗoɗe leydi Sénégal keeɓi ɗum hanki e dow ɓeɗon ɓe ganduɗa ko sili national woni e kippu mo leydi Guinée Conakry ɗum noon kadi ɗi garti caggal ɗum ɗon e to banggue dawrugol ɗi garti kadi e banggue ko gandanɗa hoorema woni oɗon hanki journée mo ganduɗa ko cérémonie jeyɗo ɗum ko ɓeɗon marine national to hooreji leydi ndi ne tawtorno kadi e hooreji leydi ndi toon to gandanɗa hoorema jamñajo arti toon e gueɗe kewɗe ko fate alhaali ni jabade ɓen ɓe ganduɗa ko human rights watch en kalin ɗum ɗo en to banggue haqqeji bani adama e ko way noon jaydeji foof garti Elhadj Abbas so tawi en gari hen kono noon jayde le témoin holno dawri hande le témoin no mbirumi ni en puɗɗorta tan e alhaali ɓen ɓe ganduɗa witeɓe les recalés e ɓe ganduɗa kay hakke capanɗe nayo ɓe ganduɗa taw ko landaji hayni mouvement ji e ko way noon ɓeɗon de e gonno tigui rigui Elhadj Abbas e kasde wiide wonde kay yo gueɗe ɗe jurnita oɗon fichier no wayni ha ɓe mbaɗa recalé ko wonko woni hen ko ɓeɗon de kay woni ɓe mbi hande so 17 heures yoni ene fuɗɗo tigui rigui wawde yewtidde e ɓen ɓe walla ene waɗa recevoir woni hooleji leydi ndi ene waɗa ɓe recevoir kono noon ko namdal jaydiyankoɓe mbaɗi woni le témoin ɓe mbi ko le début de manœuvre politique pour un report beele ko puɗɗugol jewte e to banggue yurnitade e dawrugol ko fate yidde rewtude e ɗiɗo sunggoji garoji Elhadj Abbas ko namdal noon ɓe mbaɗi kono noon jayde le républicain koye wayno ni koye kaɗon ɓe jokki kamɓe wiide wonde alhaali élection présidentielle février 2024 ɓe garti noon ɓe mbi ko ɓen ɓe ganduɗa ko lundiɓe ɓe opposition wondude e société civile ɓe mbi noon trame-t-elle un éventuel report de la présidentielle beele koye ngallon jaɓɓal ɓe goni walla ni ko namdal ni ɓeɗon ne kadi kañumen ne mbaɗi beele wona toon jogori fayede kono noon jayde la tribune kamɓe kam ɓe garti kadi koye kaɗon ɓe mbi wonde tous contre Amadou Ba ɓeɗon ɓe ganduɗa ko lundiɓe foof kay ndendi baddi junggo e fandu gam kay haɓade o régime mo ganduɗa ko régime Macky Sall gonɗo ɗo heno kamɓe foof kay ɓe ndenda ɓe kaaɓe e o mo ganduɗa woni ɓe ndendina doole mabɓe ɓe kaaɓe o mo ganduɗa woni Amadou Ba ɓe mbi l'opposition unie ses forces pour le départ du régime kono noon jayde l'observateur kamɓene e koye alhaali potital ngal ganduɗa kay ngal kalden nane ngal alhaali présidentiel 2024 non ko caggal tigui nde ɓe binduno oɗon lettre ɓe paari ɗum e hooreji leydi ndi lettre oɗon noon windi ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa ɓe mbiɗen ko waɗaɓe recalé ɓen ɓe e ganduɗa kay keɓani tawtorede e ɗiɗon candidat ji fotɓe kay foɗanade leydi ndi henne ko ɓen binduno hooreji leydi ndi attaqué e gam wiide kay haaɓe jiiɗi kay hooreji leydi ndi haala he kaɗo haala wasa woppirde ni Sénégal en yaara élection e mbadi ndi ɗon ko ɗum kay hooreji leydi ndi jaabiɓe wonde yiiɗi kay ko bismadeɓe toon to palais ɗum ko ñalawma hande o wonata sanga waktuji 17 ɓe mbi noon ko rencontre à faible audience au palais en tout cas oɗon audience o waɗata ko faible nde wonno ɓe mbi noon ngallon kuccodiral hakkude mabɓe Macky Sall waɗi jiiɓor walla addi kay jiiɓor no feewi e nder oɗon collectif ɓe ganduɗa kay ko renduɓe wiiɓe ene kaaɓo o mo ganduɗa woni régime Macky Sall liste noon e nder ɓeɗon sappo e joyo candidat ji recalé ɓen kam kabrama wonde ma jaak toon to palais kono o mo ganduɗa Mimi Touré o kam koko wi sohlani fottude Macky Sall e ni e oɗo saaha Elhadj Abbas goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayne ko toon to Saint-Louis ko gueɗe kay ɗe ganduɗa kay kulɓiniɗe wiya wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa koɓe noddirta la psychose ɗe gueɗe ɗe ganduɗa taw koye ɓe tinta tan ha suhaɓe mabɓe ƴefte nawe beele ko jinneji walla ala ɗum noon noon ɓe kolliti wonde ko récit laaɓi ɗi ganduɗa kay koɓe noddirta ɗum di rap
manqué de deux frères hakke frère uji ɗiɗi e ko way noon ɓeɗon kay keɓino ni dadde e hono ko way noon kono ɗum ɗon kam ene teska toon to Saint Louis mbiɗon police o noon nene e gueɗe he gam wadde enquête e yuntade gueɗe ɗe no mbayni accident goto kewi kene wona yimɓe jeetato keeɓi hen wasde pittali mumen 14 gañi ɗum koye lawol toon to Porokhane El Hadj Abbas kono noon jayde enquête jayde enquête ɗum noon jayde enquête sen jokki ɓennene kadi ɓe garti koye alhaali présidentiel 2024 ɓe mbi ko les recalés au palais ɓeɗon recalé noon ko hande toon to palais de la république ɓe mbi ko président Macky Sall ma bismoɓe ɗum ko ñalawma hande o tigui rigui Aminata Touré woni Mimi Touré kañum e coalition Mimi 2024 ɓe mbi ko ɓende jogarani tawtorede kañumen jaɓani tigui rigui ɓe mbi noon ko namdal ɓe mbaɗi kamɓe jeynenkoɓe ɗo ɓe cakkitiri wiide wonde quel traitement à l'idée de report de la présidentielle ko namdal hol jewte walla e miijoji jogorɗi e haaldede toon ngam haalde e alhaali no ɗiɗon sumgoji jogori tigui rigui e riwtirede kono noon jayde les échos ɓe mbi ko Macky Sall reçoit les recalés à 18h ko ka ɗon haala tan El Hadj Abbas kono e nder titre mabɓe goɗɗo ene tawe hen tigui rigui ɓe mbi ko 3 matchs 3 victoires ɗum noon kadi avec à la clé une claque à la Guinée 2-0 on paami ko match hanki o ɗum noon en mbi ɓeɗon mbaɗi kay remplir gueɗe ɗe no hanniri ni matcheji tati pulguji tati kadi e hello musgo moɓe mbaɗi e Guinée 2-0 match hanki o woni ɗeɗon barode leydi Sénégal les lions font un exploit mais reste lucide joni kay ene heddi no hanniri ni o mo ganduɗa biteɗo Abdoulaye Seck ko kanko de ɓe mbi wonde kay jiiɓi ɓe ganduɗa woni Guinéeji ɗi nde wonno ko kanko de kay udditi oɗo score Iliman Ndiaye kañumne ɓe mbi ko wonde ari jokkiti golle ɗe no hanniri ni henne retour en force de Nampalys Mendy kañumne hanki mantinama no fewi golle mum Aliou Cissé noon face à un problème de riche e o saaha kam ɓe mbi Aliou Cissé so tawi kay ko manquirede jurede kanko kam o ala e ɗeɗon caɗele ɗo wonɗo kam omo hebbini ha heewi ko oɗon ɗen caɗele ni o jogui jureɓe ɓe ganduɗa kay ko jureɓe patam lamiɓe El Hadj Abbas kono noon jayde bés bi le jour jayde bés bi le jour CAN ha joni koye ɗon jokkirten de to banggue CAN o ɓe mbi ko CAN le Sénégal bat la Guinée 2-0 e nder oɗon CAN Coupe d'Afrique des Nations Sénégal lappi leydi Guinée Conakry biwji ɗiɗi e ndiga kono noon ɓeɗon de jaynenkoɓe kam ɓe garti koye oɗon jeu de mots ɓe mbi champion contre champignon en tout cas ko champion contre hakkude mum e champignon wonno ɓen guinenaɓe gona champion woni champion ko leydi Sénégal guinenaɓe ɓe noddiri ɗum ko champignon El Hadj Abbas kono noon jayde source A coup de gueule de omo ganduɗa woni Diouf Sarr Abdoulaye Diouf Sarr en paami sen duttima seeɗa e banggue dawrugol e Benno Bokk Yakar e konguɗi makko o wi ko fortement e o saaha taw noon kanko Abdoulaye Diouf Sarr o wi ko ɓe poti ko ummade ɓe daaro ɓe naata e galleji ɗi ɓe jewtide yimɓeɓe ɓuuri e joddade ga e haldude couloir walla e wadde e gueɗe ɗe ganduɗa tan nde tesketede e nder coalition Benno Bokk Yakar o wi ɗum ɗon hay nokku ala to nawetaɓe ɗo to gandanɗa hoorema kay heddi tan ko jonte e ɗiɗo sumgoji e ɗi ganduɗa kay ko sumgoji lefol laamuɗo e nder leydi Sénégal kono noon jande no gendiri nde le soleil kamɓene ɓe mbayli sawru mbaggu ɓe garti kay ko alhaali légalisation de l'homosexualité ɓe mbi kam leydi Sénégal en kaɗon haala kam hankkadine ɓeydima ni tintinde kaɗon haala ɗum jogorani kewde ɗo e nder leydi Sénégal ɗum ko hoton wonno koye yeeso conseil des droits de l'homme toon to fedde gotago windere à Genève ɗum noon hollitama ko leydi ndi noon kañum kay ha joni to wonnoɗo ko ɗon tan woni e konguɗi ɗi winoɗe ko ɗin tan heddi ha joni ferme sur ses positions a passé son examen avec brio e yeeso kay ɓeɗon de tigui rigui leydi Sénégal holliti hoore mum no hanniri ni henne addi haqqilantagal kay no fewi famni wonnoɓe yeeso mumen tigui rigui no hanniri ni El Hadj Abbas kono noon jayde
jayde las e gartan tigi e alhaali oɗon ɗeɗon futkoyngel ɓe mbi ko les lions en roue libre e o saaha kam hay caɗele goto ɓe ngala ɗeɗo baroɗe leydi sénégal par ce que ɓe mbaɗi qualifié e tigi rigui e wondude tan e 9 points e o saaha matchji mabɓe foof ɓe gagnima caɗele wonananiɓe Elhadj Abbas jehen. Le quotidien. Jayde le quotidien ɓe mbi ko vainqueur de tous leurs matchs de poule no kaldirnoɗen joni ni matchji mabɓe poule foof kay ɓe keeɓi hen polgu ɓe mbi ko baroɗe leydi ɗi koɓe roi ɗum ko toon to wiyete Yamoussoukro woni goɗon wuuro mawgo moɓe jippi toon to leydi Côte d'Ivoire ɓe mbi ko la première fois qu'ils font carton plein en CAN ɗum ngol woni lawol guidigol haɓe mbaɗa hono ko wayni gagnaje matchji mabɓe foof taw e nder CAN phase poule ɗum noon kadi ko hunde ganduɗa mantinide ɓe Aliou Cissé noon e konngudi mum wi ko le football sénégalais est en train d'avancer oui o ganduɗa ko Aliou Cissé wi alhaali football leydi Sénégal woni kay koye lawol poccigol nena yaara yesso no hanniri ni henne ɗum noon ne kadi kamɓe jeyankoɓe mbi il connaîtra aujourd'hui leurs adversaires en 8e de finale ko ma matchji pettoji hannde ɗi petta Elhadj Abbas ganden holmo jogorɗen fottude e ngalon dawal 8e de finale Elhadj Abbas kono noon jayde stade ha joni koye coftal ɓalli CAN 2023 Sénégal Guinée ɓe garti 2-0 les lions maître de Yamoussoukro ɓe mbi baroɗe leydi ndi e o saaha kam ko kamɓe goni jagguɓe ma Yamoussoukro haaɓe Yamoussoukro ngoɗon wuuro mawgo de ko kamɓe goni maître ko kamɓe kerdi yesso ko kamɓe ɗowata gueɗe ɗe no hanniri ni sibabude kay golle mantiniɗe ɗe ɓe mbaɗi guila ɓe gaari ha faade e ñalawma hanki walla kikiɗe hanki o mbi carton plein historique oɗo carton plein noon en kalni ɗum nane o meeɗani wadde ko historique naate e nder tariha seule équipe réussi 3/3 ko équipe mo leydi Sénégal tan Elhadj Abbas ɓe mbi heeɓi gagnade matchji mum tati ɗi no hanniri ni Elhadj Abbas toon to CAN oɗon CAN gonɗo toon to leydi Côte d'Ivoire. Vox Populi. Vox Populi, la réussite des Lions décortiquée par le coach alhaali kay nguɗo polgu e vraiment ko Lion ngaji ɗi keeɓi oɗon réussite Aliou Cissé nana arte hen ene yanño hen e nder ndeɗon jayde no hanniri ni henne. Dakar Presse en mbaylan sawru mbagu kañne en gayni ɗon to banggue sport ɗo ɓe garti kamɓe koye alhaali no mbirumi nane Macky Sall e bilan e wondude ni no wirete e le bilan immatériel oɗon question noon koko laawi Macky Sall no hanniri ni henne sibu o jabtima hen wiide wonde hay e prisonnier goto politique ala ɗo e nder leydi Sénégal woni jagguiraɓe to banggue dawrugol noɓe yimɓeɓe keewi noddirde ɗum o wi ɗum noon ɗum ala e nder leydi Sénégal so tawi won haaloɓe ɗum mataw gudditani guite mumen daari gueɗe ɗe no jaari ni henne il faut pas qu'on crée de la confusion et que d'autres amplifient les choses ɗum ko wiide Macky Sall wi woti yimɓe gaddu jiiɓor e nder leydi ndi woɓɓe ɓe kadi ene ɓeyda yanñude gueɗe ɗe henne taw ko jañata ko ɗum wona gonga no hanniri ni Elhadj Abbas ko noon jayde la révélation jayde e révélation ko ɗon gaynirten tigui rigui ɓe mbi ko 2 candidats un même fief ɓen ko holɓen candidat ji ɗiɗi taweteɓe e nder ɓen ɗin mbiruji o woni Ali Nguy Ndiaye e wondude e Habib Sy ɓe mbi oɗon noon ko ɗon noon ko haare mawde toon to Linguére jogor wonde hakkude o mo ganduɗa woni Ali Nguy Ndiaye e o biteɗo Habib Sy kamɓe dendi fief te kamɓe ɗiɗi foof koɓe candidat ji ɗum ene tawe e nder ndeɗon jayde révélation Elhadj Abbas gasi ha laaɓi ceerno kono noon Allah jarama mataw puɗɗiɗen namde men tan kay ko waɗi ko dominé leydi ndi no hannirta ni woni on ɗon match woni carton plein mo ganduɗa hoore maɗa haalano ɗum guilnani beele Adama Diop les Lions ɓe mbawi tugnade e carton plein mabɓe tan ɓe leelo walla ɗo faya ɗo ɓuuri gardu ɓuuri hulɓinade alay saago ɓe daaro holno ɓe poti dardade ko ɗo noon cikkata ko joni fuɗɗiti très bien cikkata gueɗe ɗe ko joni fuɗɗiti par ce que ɗo à partir de mi sikani saɗa jogo opportunité wiide aɗa fada gayenne ha ɓeyto oɗo équipe waɗa qualifié aɗa calculé ko way noon élimination ngaji direct ko joni fuɗɗi ko ɗum fof woni ko ɓuuri hulɓinade compétition donc kala effort moɓe joguino yoɓe ɓeydu yo mbaɗa redoubler d' effort no kewɗen wiide ni henne kono équipe o ene joga confiance kono no Aliou Cissé heewi wiide ni tan hay batte ala taw ko waɗa
hay batte kamɓe ɗum ɓe jagiri soɓe jagui ɗum e haqqillaji mabɓe kadi ɓe jaltina e haqqillaji mabɓe koɓe champion en titre ɗum noon en ɓooyi haalde ɗum ɗon ko heddi ko noon ma en gar hen e nder olel men kan kono noon beela sikkani Diouf Sarr ene jogui gonga fewde e ɓen ɗon ɓe ganduɗa hoorema kamɓe ndendi Benno Bokk Yakar garen den ten gonen neɗɗo goto jeene yimɓe kalden e mabɓe beela élection ngaji ɗi ene beɓanen ko noon Elhadj Abbas no mbiruɗa ene ni wiide kamɓe coalition Benno Bokk yimɓe foof ene gandi no coalition wuurdi no parti o wuurdi goto foof yiiɗa hay goɗɗo ardoɗo ɗumen ɗum tax jiiɗen hen ha waɗi des frustration woodi yaltuɓe e parti o tawde woni ko mercredi eɗen mbawi haalde hen seeɗa e ko haali ko eɗen mbawi wiide ko ɗum gonga par ce que ko hunde nde ganduɗa ne teske e nder coalition Benno Bokk Yakar gueɗe ni ɗe ganduɗa bonniniɓe ko heewi par ce que e nder dawrugol yimɓe ne keewi wiide dawrugol yiiɗa ustare yiiɗi tan ko ɓeydo yiiɗa soustraction yiiɗi tan ko plus donc so tawi ɓe ceridima kala jaaɗo wodan mo yaadi ɗum ɗon ko konguɗi ɗi ganduɗa o suuti ɗum ɗon vraiment o haalde ɗum kadi ko itti koye ɓernde makko ko hunde ganduɗa mataw ene waɗimo dérangé kadi o andini o wiide wonde Elhadj Abbas hay nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kañum e hoore mum ɓe mbi ko n'est pas o wi e konguɗi makko le prophète n'avait pas l'unanimité Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam kañum e hoore mum te pourtant Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam Elhadj Abbas kañum woni ɓurɗo windere kono ene jogui añɓe wallahi wi ko yoɓe jaltine ɗum ɗon e haqqillaji mabɓe yimɓeɓe fof mbawata yiddude ɓe yoɓe jaaha ɓe liggo ɓe naata e galleji ɗi mbaɗa proximité ɗum ɗon min sikki ala ko ɓuuri ɗum wonde gonga Elhadj Abbas ko noon battidirɗen namdal men battiningal woni beela élection ngaji ɗi hande préparation ɗi yarate ɗo beela wadde ɗum repoussé ene newi walla newaki en tout cas en mbawa wadde confirmé à 100% en mbaɗino hen ni reportage nder semaine oɗo namdimi hen ɓesguli leydi ndi woni hen kamɓe foof kamɓe namdiɗen ɓe kollir tan ko vraiment o saaha to yarteɗo hay goto ala droit memde calendrier électoral par ce que guila dawa dawi guila 1960 calendrier électoral o hay goto memani ɗum ɗon report des élections en potani ɗum wadde to banggue dirtinde élection ngaji ɗum surtout élection ngaji ɗin kalten ɗo ene ɗi woni lefol laamu ɗum ɗon mi sikki meeɗani dirtinede e nder leydi Sénégal hay goto ala droit memde ɗum ɗon kono ene hawni ɓen ɓe ganduɗa ko winduɓe président Macky Sall lettre ɓe ɗo joni to haaldete ɗo an bindi lettre o jomum wi yo gar joddo ɗon kalden woodi kadi saliɓe mbi muk kañum kuccodirta e président Macky Sall waɗani ɗumen intéressé hono le cas de Mimi Touré Bougane Gueye wondude docteur professeur docteur Abdourahmane Diouf te ko ɓeɗo goni kadi ɓurɓe hen sebde holno ɗum ɗon annorto ɗonne kadi ko namdal beele ɗum ɗo wontani goɗɗum ko ɓuri ni dawrugol beele ɓeɗo sen ɓetiɓe haɓe jogui mérite ardade leydi Sénégal pourquoi wiidemi noon a namdimo hunde a waɗi plaidé hunde wiyama eyyi joni gaare joɗɗen jewten par ce que mi sikki pamodiral wawata wonde e dispersion en joddoto autour du table joɗɗeɗen jewtiden ƴeewen intérêt leydi ndi kalto intérêt leydi nawi en ken worɓe mawɓe hellifaɓe jehen e ngalɗon jaɓɓal kono so tawi kadi ha joni woni hen wiiɓe kañumen mbaɗi résisté jahani kuccodirta e président Macky Sall ɗum noddi ko goɗɗum te mi sikki leydi ndi enen heddiɓe ɓe on n'a pas besoin de ça ɗum c'est des caɗele personnel yo won caɗele personnel intérêt leydi ndi général yoɓe guittu hen kala caɗele personnel so tawi Elhadj Abbas min mi joganima ɓernde mi jogdema ɓernde vraiment woten mbi eɗen mbaɗa ɗum eɗen juppa ɗum e nder leydi ndi ɗum ça concerne entre nous deux par ce que eɗen mbawi wiide Bougane Gueye en Mimi Touré en le cas de professeur Abdourahmane Diouf kam mi anda no fewi kono ɓeɗo ɗiɗi kam min mbiɗa wawi wiide won probléme uji personnel ɗiɓe jogde président Macky Sall ɗum je peux le dire en haute et intelligible voix par ce que je suis citoyen e constat mo joguimi kadi wona dawrugol kaldirmi ɗum tan guila no ndewnirtomi gueɗe ɗe ni hakkude mabɓe so tawino ko Macky Sall jogde mabɓe probléme minen aussi mami haaldirde hono noon kono min jiimi ɗo ko kamɓe jogde Macky Sall probléme bindi lettre so Macky Sall jabanoki lettre o kadi ɓe mbiya démocratie wodani
makki wi gon ngare jewden jewten hande à 17h on mbaɗi hen désisté on calima 15 personnes e nder mabɓe ɓe calima won jabɓe kono won saliɓe donc ɗon mi famani ɗum ɗo to faya janggo dal affaire report élection min Elhadj hay battala mbawmi haalden so tawi haalde Allah ko noon report élection mi sikkani tawi ma wood parce que meeɗa wode te wodata te mi sikkani tawi ma wode oɗo régime je ne le crois pas so wodima ɗum won hunde bettudemi no fewi ko wona ko ɗum kadi ko waddemo affirmé rek e confirmé ay manam hon pamirta comme par exemple won certaine leader uji wona koye men liggonto mais ko wona peuple o liggonto ko koye men liggonto Allah jarama merci beaucoup Elhadj Abbas golle ma jooɗi peewi 9h17 minutes waktuji ɗi nene poɗo no fewi en mbiyen technicien men yo foɗanen le temps que eɗen jaaha toon to Goudiri jokkodirde e Siradio Ali Ba olel pindi koy loti do e Dakaru njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon nde diaspora nani olel pindi subaka law non banda marieto olel pindi subaka law cera e kumpa olel pindi koy wuli wulango kumpital non Oceani kame azi fof nde nani olel olel pindi subaka law koy fuɗima banda marieto olel pindi ceera e kumpa hayo ko noon tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗon e yewtere mon lel pindi subaka en calmini ɓen ɓe ganduɗa wonɓe toon to plateforme ganduɗa kay ene batti hen hakkillaji mumen ma en gaare mabɓe so hawre welede Allah joni en garan haade men yaade toon to Goudiri e dawal men Olel Mbedda noon mbiɗen jahaten ko toon to département de Keur Massar eɗen gandi e samedi ɓennuɗo en e cérémonie mo ganduɗa ko officiel jotinoɗo e première édition oɗon salon de l'élevage e nder oɗon département mo Keur Massar moɓe noddiri e Saledec ɗum noon tigui rigui wanno ko toon to précisément Malika ɗum noon tigui oɗon événement ardino ɗum ko omo ganduɗa woni ministre de l'élevage et des productions animales hono Daouda Dia ala no mbatten so wona jehen tigui rigui jeeɓen image o kadi kettoɗen konguɗi jagorɗo ko haalno toon joni jehen ko jarnade e salminde kala garɗo ɗo en tawtirede oɗo salon oɗo noon ko salon baɗɗo fayida mo ganduɗon en foti waɗede encouragé ñanden min jehino Tivaouane min tawi hono dani hande min gaari ɗo kadi min tawi ligguey baɗɗo fayida mbaɗaɗo ɗo en firti tan ko ɗo e Sénégal neɗɗo no wawi wonde ɗo en liggo ɗo en daña ɗo en bandiraɓe men kolliri ɗum mbiɗa salmina musidɗo men Abou Kane o ɓooyi hen o holliri lawol hande noon kadi won sukaɓe rewɓe hen ƴettude ngol ɗon lawol pour mbawa hebde ligguey mbawa wallude hen koye muɗumen mbiɗa wiyaɓe tan minen aussi département ministériel ko président Macky Sall min ballodiri bandiraɓeɓe kono noon min ballata noon ko dariɗo kala dariɗo yidde wonde min jii ene fuɗɗi mamin gar min balla ɗum no ɓenniri amin paami noon caɗele ɗe ɓurɗi hewde ko caɗele ñamdu noon en mbawata hebde ɗum gaga en ndemani ko wiyete fourrage ko woni holɗum ñamdu jawdi ndi ɗum noon minen amin paari wadde hen doole mawɗe pour ñamdu jawdi ndi heeɓe hankkadi noon woni probléme élevage hankkadi woni affaire kala fate gaynaka on probléme beele no usto donc heddi ko noon ko andinde yimɓeɓe tan ko waɗa ɗo henno ko amin jaadi hen kadi le fait ko yimɓeɓe ndenda gono neɗɗo goto association ngaji fof ndenna mbaɗa kono foire mbaɗo dani ko ɗum min mbaɗata encouragé min mbiyon on bandiraɓe foof banggue élevage kala ko min mbawi wadde président Macky Sall yamiri min yomin ballu on ballal ngal noon woni toon to rewete so ndewi ɗon tan mon keeb ballal ngal no hannirta ni mi salmini on mi jarnima assalamu aleykum
ko noon tigi rigui no mbiruɗen ni wonno ko jagorɗo kalfinaɗo gaynako hono Daouda Dia kanko tigui yano e oɗon salon mo ganduɗa kay ko salon jowtiɗo banggue élevage e nder ndeɗon falde Keur Massar 46e département kamɓene kay ɓe gummima e fannu gaynaka moɓe noddiri Saledek e nder ko samedi ɓennuɗo o kewno Elhadj Abbas e nder hen noon en jii vraiment yuɓɓinno ɗum ko dendagal ɓen éleveur uji taweteɓe e nder ndeɗon falde Keur Massar rendinno kay tigui rigui représentant ji éleveur uji no mbiɗen ni wondude ni e ɓen ɓe ganduɗa kadi ene tawtorno woni chef religieux et chef coutumier hayni e représentant administratif uji foof taweteɓe e nder ndeɗon falde foof garino tigui rigui tawtorede ɗum ɗum noon wonno ko lawol guiɗigol jagorɗo noon haali hen konguɗi e mbi surtout o wi banggue oɗon wawata ɓamtade so wona tigui rigui ɓe guidiri ɗum ko ganduɗa woni ñamdu ɗum ko ganduɗa ñamdu jawdi ndi woni culture fourragère oɗon eɗen gandi guila o ari omon haala hen en jii hay ɗum e nder toon won waɗɓe exposé e nder oɗon foire ndema ka no yarata ni eko way noon mbiɗa andi ma en gartu hen so hawre welede Allah joni joni en ƴewan yaade toon to Goudiri no mbiruɗen ni en e ƴeewen tawaten toon ko Siradio Ali Ba mo ganduɗa kay ko kañum wonanen toon to Goudiri avec la complicité aussi de nos techniciens inchallahu taala kanko Siradio Ali Ba mbiɗa andi ɓoyata tigui rigui jokkodirene makko toon to Goudiri kanko Siradio Ali Ba mo ganduɗa kay ko noddirten mo Guindiyanke Siradio Ali Ba Guindiyanke kanko tamanen o toon diwan no haniri ni henne ɗum noon mbiɗa andi Siradio Ali Ba nene ɓoggol he jammal walema musidɗo tedduɗo jamni ceerno mi salmini Abbas Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe haalirde men Pindi radio kamɓe jokkorɗe mum ko noon ɗum noon a salmitama no feewi a weltanama min beltima kadi e nande dane ma subaka hande o hande kam mbiɗa andi mi namdora ko ni a yari a wooɓi café no feewi eyyi mi wooɓi bongal mi wooɓi ɗum ene joni eyyi bisimilla hayso tawi kenkili bawa oɗon puɗɗo woppude ɗum non ala caɗele joni ko noon gandumi kam kenkili baɗi heewi ɗo tawde sottaki kam minen kam ga min jiɗɗa no feewi d'accord ko noon ɗum noon mi salmini on haadema yaade il paraît ko hendu ndu ANACIM haali ndu nan toon dawide ɗum nene tawde to gonmi ɗo koye kalambanmi guila hanki ha joni hendu ndu kam teskama hen hendu wondude poussiére ene heewi no feewi hanki jamma kadi a sikkat ma aɗo dabbude koko arti nde tawno sa nani jangol tan ko hendu firti ko hendu ndu ene heewi ene waɗi poussiére ɗum noon ko so tawi ko ANACIM wino noon kam eɗen mbawi wiide ɗum ɗon laatima d'accord ko ɗon jokkirta kadi kabaruji ɗi inchallahu taala bien sûr bisimilla ko noon to banggue kabaruji men yontere caggal nde calminen bandiraɓeɓe ko ICP goto mo ganduɗa walla mbiyen docteur tawi docteur o jeeya ko koto Koccari walla tawi ko toon o wonno lawol noon ene fawe makko oɗo saaha ko jaggaɗo ha ko ɗum saabi noon dendagal docteur eɓe wonɓe ɗo e nder région Tambacounda se mbi région Tambacounda tan ko tuggude tan Koufantoum ha yetti Bakel kala tan to poste santé woni ɗon kamɓe docteur ɓe foof ɓe ndenti gam wadde hofgo juuɗe noon hollidde mette mabɓe oɗo biteɗo Ceerno Diallo gonnoɗo ɗon to Koccari fodde duuɓi 16 omo ɗon e on ɗon poste santé o fawama junggo tawi kadi kamɓe ɓe jiiri ɗumen ko omo ganduɗa tawi ko médecin chef mo Goudiri ko on woni sababu haw fawa junggo ɗum noon hanki ɓe mbaɗi ko ganduɗa ko wiite ɓe kuccodira e jangdiyanko mbaɗi point de presse mawɗo dendagal dilloɓe e nder région o kamɓe fof ɓe mbawi hawruɗo e Goudiri ɓe mbaɗi point de presse nde tawno eɗen gandi sa nani docteur eɓe tan walla kala to jiiɗa dental kewgal tawa eɓe jogui wallidiɓe ko wayno syndicat ji eɗen mbawi wiide syndicat ji mabɓe ɗi fof gaari ɗo ɓe mbaɗi noon point de presse o koto campement mo Goudiri ha ko ɗum waɗi noon dendagal docteur eɓe wonɓe ɗo diwan he e nder région Tambacounda saabu sa wi Koufantoum mbiya Tamba mbiya Makka Koulibantang mbiya Bakel mbiya Janké Makam mbiya Kidira ɓeɗo foof mbawi rentude hanki gam hollude mette muɗumen wonde oɗo biteɗo Ceerno Diallo yo yaltini ko ɓuuri yawde Ceerno Diallo noon elle o taƴana ko balɗe 15 kamɓe noon ɓe mbi Ceerno Diallo yo yaltino ko ɓuuri yawde ko wona ɗum ko kadi on ganduɗa médecin chef gonɗo Goudiri gonɗo sababu yooya e firti
ndemin namniɓe hol sababu on kene jagge ɓe mbi wonde on e nder haala maɓɓe ɓe mbi on koko médecin chef o kañum waɗat tan koko weli ɗumen o fina subaggo tan wamma o ittuma e nokku to gonnoɗa tawi kadi wona population wuuro ngo wima ya immo ɗon wona ɓen kalmima o nawma o wima mo nawma nokku goɗɗo so tawi a jaɓani o waɗanma créé probléme par ce que noɓe mbiri won wonɓe caggal makko elle ko sous préfet ene wallitimo e ɗum saabu kala mo wela ittude o ittat kala mo wela wadde o waɗat kamɓe docteur ɓe noon ɓe mbi ɗum ɗon yoni ɓe tampi ɓe mbawa wurdude noon saabu neɗɗo kala to gonɗa kamɓe ala to ɓe gañi nawede sabu wona to ɓe ngoni ɗo wona ɗon ɓe jibina wona ɗon ɓe mawni e koɓe naweteɓe kono noon so tawi aɗa nawa neɗɗo ya taw jomum on kaldi ko adi hay so tawi ko an wela tan aɗa jogori welede mbiɗa ittuma ɗo haalamo ko adi o wawa heblade o wawa fewnitade e kono noon wona waɗum proposé tan hande mbiɗa nawma ɗo sa salima janggo mbiɗa nawma to ha ko ɗum waɗi noon kanko nde ɓe jeehi toon ɗo Koccar ɓe jeehi notoyademo e ley ko kanko nodduno kanko Baba Diallo kanko Ceerno Diallo o sali notade ɓe kanko médecin chef o omo arde sous préfet mo Bala nde ɓe jeehi toon noon o wi o arani médecin o yaha toon noddimo yo ar notoɓe wi o arani e caggal mum sous préfet o yeehi toon noon sous préfet o nde yeehi toon nde ko nden mataw hakkude mo sous préfet o wonnoɓe mbaddi walla wonnoɓe kaldi ha ñaari ha lawol wawi fawede makko oɗo saaha o mono jagga kono kadi o taƴaɗa ko balɗe 15 kono kamɓe noon no mbimami ni kamɓe docteur ɓe kolliti tan wonde ko yo woppita ko ɓuuri yawde kono kadi so woppitama yo itte e oɗo e département Goudiri yo nawte Tamba o wona toon e saabu ko neɗɗo keptinaɗo bawɗo golle mum mo ganduɗa mo yimɓe kooli e nokku to woni ɗo kadi nokku on yiiɗi mum no feewi ha ko ɗum waɗi noon e oɗo saaha kam emin mbawi wiide min ngala docteur eɓe e caggal mum noon min namdimamaɓe wadde joni yimɓeɓe cellani ɓe holno ɓe mbaɗata ɗum ɓe mbi wonde ko yimɓe tato ɓe mbawi so tawi ari e mabɓe yimɓe tato ɗum noon hay goto ñagaki ɗum ko wayno baɗɗo askida walla neɗɗo gonɗo e ŋatowere walla ko nandi hen ɓeeɗo ko alay saago kono ko heddi ko e oɗo saaha koɓe waɓe hofgo juuɗe ngo noon koko yaaji kam so wiyama région Tambacounda kala docteur gonɗo ɗo ene waɗi hofgo juuɗe saabu neɗɗo goto ɗum noon emin ñaagui duwaw Ceerno yo Allah wallu en tout cas vraiment joni yo ɓe keño tigui rigui autorité ji ɗi beele ene mbawa réglude ɗeɗon caɗele ɗum ko hunde eɗen gandi cellal woni afungalu ko cellal woni afungalu oɗo saaha kam ko ɗum woni ɗo e oɗo diwan e teskade kadi hendu ndu ganduɗa hendu no waɗi dole seeɗa jarama ko noon mi salmini jarama merci beaucoup Siradio Ali Ba wonno ko correspondant men toon to gandanɗa hoorema Goudiri en beltinimomo no fewi joni waktuji ɗi nana doga dartake Elhadj Abbas en garan rapidement jokken e actualité noon en puɗɗorto oɗo accident musɗo mo ganduɗa kadi taw jiiɗani emo kalnoɗen e nder revue des titres oɗo accident o waɗi ko hanki jamma walla mbiyen ni voilà ɗo sanga 23h eɗen mbawi wi noon 23h jamma hanki oɗon accident waɗi ko holton toon e ngollon lawol mo ganduɗa kay ko Gossas Diourbel jeetato kañum menne kadi keeɓi wasde hen pitali mumen ɗon e ɗon tigui rigui kadi hedde sappo eko fayi e keeɓi gañande musɗe no hanniri ni ɓe mbi accident o noon ko accident mo ganduɗa hono no accident o sifori ni heewani yiyede en tout cas ko kañum waɗi hanki kikiɗe vers les 23h no ɓe mbiri ɗum e oɗon axe no mbiruɗen lawol Gossas Diourbel taw noon ko woɗɗani ngoɗon wuuro witego ñebel tigui rigui so tawi en kaali indene no hanniri ni hollitama noon kene wona yimɓe jeetato keeɓi wasde hen pitali mumen ɗon e ɗon sappo e ko payi e ɓende keeɓi gañade hen addi noon oɗon accident wiide mabɓe kay ko autoji ɗiɗi kay ɗi ganduɗa taw ko transport en commun ko kanji natodiri woni en collision kanji pelbodiri ni ɗi perodiri ɗum koye ngollon lawol route mo ganduɗa kay ko lawol maggal mo Procan tigui rigui taw koye ngoɗon wuuro no mbirɗen ni waɗɗani Jebel nane mbino taw jiiɗa kono noon ko kañum jiidi par ce que ko ɓeeto kaldiri ko banggue yahannoɓe Porokhane donc ko maggal oɗon tan Porokhane ha joni ko oɗon accident tigui rigui woni ko keewi Elhadj Abbas so ɗum yawti en garan kadi e alhaali ɗiɗon konnguɗi ganduɗa kadi
président Macky Sall heɓino wadde ɗum ɗon ko hankinde uddituno toon to ganduɗa kay oɗon patrouilleur biteɗo ñaññi wadde ɗum inauguré e nder hen noon o heeɓi waɗorde profité gam waɗorde rendre hommage e ɗiɗon soldat woni koninkoɓe joyo commandoji ɗi ganduɗa majjunoɓe ñande 5 lewru janvier ndu vraiment hollirde tigui rigui sunare makko e alhaali oɗon vraiment e république o e hoore mum hayni e famille ji ɓen ɓe ganduɗa kadi ko ɗiɗon marin-ji majjuɓe e nder hen noon o watti hen duwnimaɓe kadi o holli vraiment yo ɓeyde tekkinede e renede no feewi e ɗum ko ganduɗa woni ɗiɗon laaɓi Elhadj Bass no hanniri ni henne ko wona ɗum ko e alhaali kadi dawrugol e mbawata woppude ɗum ɗon kan haala ka ganduɗa hannde en puɗɗinoma haalde ɗum hen nane Elhadj Bass to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko fotɓe e wiyaɓe ko waɗaɓe recalé e nder sumgoji ɗiɗon Elhadj Bass haaɓe poti tigui rigui fottoyde e walla mbiyen hoore leydi no foti bismadeɓe ɗum ko hande 17h toon to palais de la république kono noon en jii kadi ellede wona kamɓe binduno lettre o par ce que woni hen saliɓe en kaali ɗum nane ko juste gartenen nde wonno ko information mo ganduɗa kadi baɗɗo cristal gulɗo diaw hande noon est ce que namdal ngal namdoɗa ham ngal nane ngal min namdirte ɗum ɗon ene wawi taw an yendema yendam jiiɗa aɗa ɗamini maɓe mbaw hebde toon walla wadde abordé ɗum ko ganduɗa woni diwtugol ɗiɗo sumgoji e o saaha to yarata ɗo to heddi tan jonte seeɗa kadi kalis baɗaɗo hen dépensé o walla kadi ni par ce que hayso tawi wona nombre de candidat ji ɗi par ce que oɗo kadi ko banggue gandanɗa hoorema ɓe jiiɗi ko yo élection ɓuura udditade walla fichier o yo yurnite fichier o ene waɗi caɗele d' abord mbiyaten ko hakkille wawa jaggude ɓe jaaha toon ɓe mbasa haalde on ɗon report maɓe kal est ce que maɓe keeɓ walla ɓe keɓata est ce que président de la république ma yaha hen walla yata hen en tout cas dans tous les cas de figure e nder audience maɓe o maɓe kaala hen report par ce que waɗmi wiide noon tan ɓe kaalino ɗum e nde ɓe bindata nde ɓatake o ɓe kollitini wonde ɓe jinno so dokka sagoji maɓe taw élection ngaji ne waɗe repoussé seeɗa pour comme ça recours maɓe wawa nadde ƴeewe holko saabi eɓe mbaɗe recalé par ce que pour kamɓe ɓe ɓuuri wadde contesté également koɓe mbaɗa ko recalé no hannirta ni hen mais e nder hen tan en jii même e commentaire uji en jii quand même won winduɓe mbiya wonde beela comme par exemple beela ma report waat pas de report, c'est ça, c'est ce qu'il a dit, pas de report des élections. Pourquoi, o wi ko pourquoi Macky Sall wadde no waɗaɓe recevoir woni King Flam Thiam o wi so tawi report wodata holko saabi président Macky Sall en waɗaɓe recevoir Macky jogui droit waddeɓe recevoir par ce que koɓe winduɓe ɗum lettre voilà report le fait Macky ne bismoɓe waɗani synonyme exactement et report. Très bien, merci. Parce qu'il y a d'autres options aussi. Allah jarama mi sikki mata en jubbanta seeɗa tan yimɓe e wonande arɓe plateforme voilà rapidement haade men arde e dawal men gongal Olel Kane kalana en arɓe plateforme o ko Kawba omo salmina mi jarno boy ka from Siwol gummiɗo toon to Siwol Baydi Sy Hamidou Sy Sow kañum ne wi jaam wale moon Diop Sarr Siley Mamadou Niang bonjour Aminata Dia depuis Néerlande aussi kañum enen beltanomo no feewi sabu à chaque fois mo arta Aissata Mbaye Pindi TV jarama Mamadou Abdoul Sall ça va Adama Diop min Mounirou Sow Hunare légal jingue voilà Mounirou mi salminima King Flam good morning all Pindi Adama Diop Awa Sakh on calminama o namdimo beele holko saabi président Macky Sall en waɗa recevoir so tawi report ala a ɗon en jaabima ɗon lamtoro mi salminima mi salminima mais également lamtoro mataw o yiɗi wiɗɗo ko épaule gu Mauritanie dow Algérie enen en calminimomo so Allah lamɗo donc wattandi ko Thiaby Gaucher bonjour Adama Diop bonjour Abbas a salminama les opposants avions de temps d'avancer 4 ans et demi nanɗon tan wadde noon Thiaby Gaucher nanɗon tan
Merci beaucoup joni joni en garat rapidement hade men uddide ɓoggol e garan e dawal men ganduɗa kay ko cakkitingal woni olel kan eɗen gandi ɗum hankkadini désormais ko ɗoftata en ɗo henna e nder jewte men hay ni kadi en jettan jarnoɗen ɓen ɓe ganduɗa kadi ko waɗoɓe ɗo reporté match ji Sénégal no hanniri ni henne vraiment reportage uji baɗɗi fayida ɗemgal pulaar bandiraɓe belto hen kala to mbawi wonde radio ji jokkodirde men en tout cas Amadou Moussa Anne Djibi Dieng wondude mo ganduɗa kadi ko Daoudou Diouf e Laza Bassar an hoorema onon foof jettama no feewi e darde moon no jiɗɗon kadi humpitirde e kiram jagguɗon ɗam beele oɗon mbawa vraiment humpidde bandiraɓe fulɓe ɓe ko haalete ɗemɗe goɗɗe o c'est possible ene wawi haalede ɗemgal men no hanniri ni hen Allah jarama on jarama joni joni en jahan to régie avec notre technicien à la radio jehen mbaɗen attaché les ceintures toppaɗen toon to Côte d'Ivoire précisément Yamoussoukro kono ma en ɓennu ha toon to Abidjan. ko noon mbiɗa sikki joguiɗen tan ko 3 minutes hayso tawi en tardi seeɗa ɗum ko ganduɗa woni e nder formalité ji ɗi Elhadj Abbas toon to aéroport tardi seeɗa waktuji men vraiment nene dogo dartaki e garan rapidement tan caggal nde jarniɗen no technicien Oumar Diobbo Sow e wondude mo ganduɗa woni Ganuli hande koɓe pilotage omo ganduɗa ƴewno en Fredo taw bagage uji valise aji men de 10 kilos ɗi ɓurtani woni Djibi Dieng de toutes les façons en jarnimaɓe no fewi joni joni en garan puɗɗorɗen taw d' abord coup de tonnerre mo ganduɗa kay kewi hanki toon to Côte d'Ivoire humiliation mawɗo mo leydi Mauritanie waɗi ɓen ɓe ganduɗa kay ko leydi Algérie ha heeɓi kay hen polgu tigui rigui oɗon match mo ganduɗa baɗɗo fayida mo jebɗen hanki vraiment ɗon heeɓi ni wadde feere ha ɓen ɓe ganduɗa ko équipe Algérie Elhadj Abbas vraiment tellitade seeɗa no hanniri ni henne ha par ce que eɗen mbawi wiide ko 2 points ɓe jogui hanki noon en jii leydi Mauritanie équipe goɗɗo dariɗo baɗɗo agressif to banggue yidde hebde victoire vraiment ko eɗen mbaɗaɓe félicité leydi Mauritanie en jii Sénégal so gagnima noɓe jaltirta ɓe mbaɗa fete ni kono hanki kadi en keeɓi hebde kabaru vraiment toon to Nouakchott Kay Haydi Sehel Babi partout kala to jaaɗa e nder guure mawɗe ɗe ha e guure tokose ɗe waali jantan en e ko way noon en jii kam foof ɓe jalti vraiment haaɓe kollita weltare mabɓe tigui rigui nguɗon polgu ene weeli Elhadj Abbas en jii vraiment ko 1-0 ɓe lappi ɓen ɓe ganduɗa kay goni Algérie noon ma en gartu hen Elhadj Abbas ha joni e nder oɗon alhaali haade men artude en garan e point ngaji ɗiɗon oɗon poule eɗen gandi Angola heeɓi hakke 7 points Burkina Faso kañum ko 4 points wondude ɓen ɓe ganduɗa Mauritanie Allah hokkiɓe polgu nguɗon ɓe keeɓi 3 points Algérie noon ko 2 points mun heddi ɗum noon e mbawi wiide Algérie éliminé. Merci Oumar Diobbo Sow to rési to en ɓe mbi noon vraiment ko hunde ganduɗa hulɓinide mawde bettude kadi yimɓe hewɓe donc bravo no Mauritanie no ɓe mbirata ɗum Mourabitoun holko firti e commentaire e kala ganduɗo yo waɗa nen walla an aɗa andi e gaccen tan les commentateur uji ɗi mbaɗanen ɗum ɗon ko wona ɗum ɗon kadi ko hunde ganduɗa eɗen jiiɗi haalde rapidement gonga ni waktuji ɗi jettima kono il faut jettinen ɗon haade men haalde Sénégal seeɗa e oɗon victoire baɗɗo fayida eɗen gandi historiquement e nder coupe d' Afrique Algérie ɓe mbayri hebde polgu go guila 2019 hakkude men e mabɓe nde ɓe guelminten nde guila nden noon ko malédiction ɓe donki tan yooɓe keɓ polgu e nder CAN soit ɓe keɓa match nul soit ɓe keɓa défaite eɗen mbawi artude hen Algérie contre Guinée équatoriale 1-0 Guinée équatoriale finoɓe 2002 Côte d'Ivoire contre kadi Algérie contre Côte d'Ivoire finoɓe ko 3-1 2002 Algérie contre Angola 1 but partout donc 2024 oɗo Algérie contre Burkina Faso 2 buts partout donc oɗo ɓennuɗo oɗo gonaɗo ɗo henno Algérie contre Mauritanie ɗum ko hanki Mauritanie fiiɓe 1-0
donc vraiment ko malédiction mo ganduɗa mawɗo guila ɓe mbaɗi en oɗon humiliation 2019 guila nden Algérie heɓani victoire e nder ɗum ko gandanɗa hoorema woni kan ɗon ne kadi ko rapidement en garan kadi rapidement bandiraɓe jaafo hen seeɗa tan e alhaali kay oɗon entraîneur mo Mauritanie vraiment ɓe garte makko no feewi Elhadj Abbas ko golle baɗɗe fayida o waɗi o mantiniɗe no feewi e jettimo kay no tiguiri rigui e haqqilantagal makko kanko Amir Abdou kanko ɓe mbi o wonti gorko kay guidiɗo o wadde feere ha ɓeɗon Mauritanie naɓe mbaɗi qualifié e 8e de finale ko kanko koto makko ɗo fuɗɗi ɗum noon ko histoire mawɗo e nder CAN tiguiri rigui pour la première fois e nder tarikh leydi histoire kono kadi sen duttimi caggal ɓe mbi e 2022 toon to Cameroun wonno ko kanko kadi heɓno tigui rigui wonde entraîneur guidiɗo nawde oɗon équipe Comore o wonno tigui rigui toon ummi ngam arde wadde entraîné équipe Mauritanie o ko kanko kay iɗino wadde qualifié Comore kadi e 8e de finale e oɗon CAN 2022 toon to Cameroun pour la première fois dans l'histoire donc eɗen mbawi wiide ko on homme de défi de 8e de finale ɗum noon ko hunde ganduɗa wande fayida no feewi équipe Sénégal fi oɗon match mo ganduɗa kay ko padanoɗo no feewi leydi Guinée no hanniri ni henne hakkude men leydi Guinée eɗen gandi ko derby mawɗo ade match o en kalini ɗum ɗo hanki waɗi vraiment confrontation ngaji kewɗi kono ɗum foof e wade noon hanki les lions vraiment mbaɗi assuré Elimane Ndiaye wondude kadi Abdoulaye Seck ɓen vraiment machallah sen ƴeewi équipe o e ma en gandu oɗo équipe kamɓe fof haɓe jogui capacité marquude guila e défense milieu terrain attaquant haala mum haala kamɓe fof maintenant mataw konngol ngol président Macky Sall o wino yoɓe janggu markugol biyuji ngol elle aɓene kolla en ɗum no e oɗo kan eɗen ñaguiri kadi jomiraɗo joom baɗe bawɗo kadi nde ɓe jokkata golle par ce que joni mbiten golle ɗe ɓeydi fuɗɗiti ko kamɓe kadi mbaɗi carton plein avec 9 points ko kamɓe tan keeɓi ɗum ɗon kadi e jii aɓene mbaɗe apprécié un peu partout e nder Afrique vraiment machallah kam leydi ndi ganduɗa kadi Côte d'Ivoire kamɓe foof aɓene mbaɗi haɓɓere wotere haaɓe cipporti leydi Sénégal eɗen jinno haalde hen ko heewi kono en garan tan goddiren ɓoggol ngol e ñaami waktu o no feewi hayso ko seeɗa e auditeur uji 78 158 81 05 pindi espace FM assalamu aleykum musidɗo allo o parani noon donc ene woodi kadi toon to banggue Skype mbatton ko pindi espace FM ma on mbaw kadi hebde nadde ɗo henne won jettiɗo ga e ɓoggol he assalamu aleykum musidɗo maaleykum assalam hamdullahi no mbaɗɗa selli Abbas Sarr Adama Diop a salminama juurama mbaron mbaale jaam tan ni en jetti Allah en jarni nelaɗo alayhi wasallam amin yo Allah yoɓon moƴƴere kabaruji moɗon laaɓtuɗi renno jarama inde yettode Moussa Diaw diwan hayre law Moussa Diaw Seydou Diaw wallahi Seydi Sarr Seydi Diop jarama Seydi Diaw bisimilla min beltanima Allah min beltanima mawɗon jarama bisimilla Diaw to banggue affaire opposition ngaji ɗi hakkude mumen ene Macky Sall ko Macky waɗi ɓe recevoir ko ko yiiɗi wadde ɓe recevoir ko ko yiiɗi wadde ɓe recevoir ko ko moƴƴere makko tan e timmal makko e kadi sa woni gardiɗo aɗa golli ko golli ko ala e sago so tawi nde ɗo jiɓere fuɗɗima wiide ina wawi ni henne noddudeɓe kadi o yewtida e maɓɓe ɗum kadi ko hunde wande fayida kono hatta kam ko fonno waɗede fof kam ina waɗe so tawi noon gandanɗa hoorema an a yiitaki hoorema tan mbiyata koko waɗa ko fof ana lawol walla wonɗo rewi walla wonɗo refti ɗum kam wona hunde wonde wonde ko noon a jarama Diaw noon mi salmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe jewte moɗon baɗɗe fayida ne gandanɗa hoorema naftude renno gon si jarama merci beaucoup Diaw golle ma jooɗi peewi tigui rigui hande kadi e programme o haade men ƴeftude goɗɗo Namibie hakkude mum e Mali ko 17 heures wonata Afrique du Sud hakkude mum kadi e Tunisie ko 17 heures kanji ɗi foof petite 20 heures noon ko ɓen ɓe ganduɗa Tanzanie République démocratique du Congo Zambie hakkude mum kadi e Maroc ko ɓenne kadi ko 20 heures ɗum ɗon woni programme hande o won gonɗe e ɓoggol he walla banggue Skype ala gonno toon assalamu aleykum ga waaleykum salam wa rahmatullah no mbaɗaɗo selli Diop Adama Diop a salminama juurama inde yettode
oɗo khalifa maɗa a wiyama Diop ñebbe Abdoul Dieng. Abdoul Dieng a wayram nanede mbaɗɗa e ɓuuɓol jam wayre maɗa o tawuji tan mbaɗɗon e neige onon ne ko mawɗum oɗo sahade ɓuuɓol wonade Dieng en salmini Sara Dieng on juurama kadi on beltanama e kala saaha bisimilla Dieng Seydi Dieng en mbaɗi félicité équipe nationale de Sénégal vraiment gacce ngala e mabɓe dal eyi yo Allah newno kadi ko heddi ko amin ya rabbal alamin e raɓɓikinade kadi jayɓe siisiɓe joɓɓe noddaɓe to en no ganduɗa hoore maɗa paale ɓe président foti yiidude ɓe e yoɓe tinno ɓe gartira haqqillaji e koye mabɓe Sénégal banggue politique o kadi yoɓe tinno ɓe gartira neɗɗagal e mabɓe e par ce que Sénégal hannde o ganduɗa hoore maɗa kala no wawa waɗede kala no makki waɗi dal bonɓe koko jiiɗi bonnude tan ko jiiɗi bonnude inde makko jiiɗi bonnude ganduɗa hoore maɗa inde ko wiyeteno ko laamu Sénégal wonde potal ala te yimɓe fof ne gandi potal ne woodi yo fab wallahi koɓe namdi ɗo ko ɗum ɗo nde ɓe noddano adana kamɓe fof yoɓe ngar ɓe jewtinde pourquoi ɓe namtono ko ɗum ɗo nan ɗo jarama noon calminama on juurama kono hadema yaade dendi eyyi mbiɗa yiiɗi jarnoɗoɗa en kadi mbaɗa félicité nde wonoɗa équipe Mauritanie o Mauritanie vraiment ko noon ko hoddiɓe kamɓene kadi yo Allah niwno beele ɓe dañi victoire vraiment ko hunde wonde fayida allahumma amin Allah jarama won goɗɗo gonɗo ga e ɓoggol he en ƴeftanmo tan 78 158 81 05 assalamu aleykum musidɗo gonɗo e ɓoggol Seydi Diop Seydi Sara Seydi yettode ma Dia hayre law inde nde Oumar Demba Dia hayre law Cheikh Oumar Demba Dia bisimilla jarama bisimilla ustu radio ma ngo Oumar Demba Dia ustu radio ma ngo beele eɗen mbawa nanodirde Oumar Demba Dia hayre law noddanno bismillah Oumar Demba Dia bismillah ma on calminama on juurama on neldama duwaw on ñagama duwaw min jarama min juurima on ñaganama Allah moƴƴere yo Allah amin hakkino kumdidir toon bandiraɓe ɓeni amin foni jowtema amin yo Allah nawdordo yeeso amin ƴetto sababu baɗɗo ɗum ɗo noon yo Allah wurnuma ko juuti amin ya rabbil alamin yo Allah yom moƴƴere jarama Seydi Dia calmini bandiraɓe en juurima foof merci beaucoup en ñaguima duwaw machallah Seydi Dia amin min mbi amin beltanimomo no feewi kanko Cheikh Oumar Demba Dia toon to hayre law hayre law naaɓe machallah o tawi won gonɗo banggue Skype to ganduli assalamu aleykum allo a yettima de jaggu ha tiiɗo allo gando o yetta hirawde kono ƴeewen ƴeftude gonɗo ga e ɓoggol o assalamu aleykum musidɗo bisimilla yettima allo banggue ɓoggol ga won jettiɗo maaleykum salam mbaɗa aɗa selli wallahi ko yettere Allah jam tan ni mbeɗa heeɗima mbeɗa heeɗi moon e bisimilla kay bisimilla inde yettode o ko Abdoulaye Djiby Mara huno ko hayre bismillah Abdoulaye Djiby Mara huno ko hayre bismillah ma ko salminde juurade kadi e haadde tan ko fewte programme mo kalteno to bañde mawɗo galle o walla mbiyen mawɗo leydi ndi mi sikku koɗo fof biɗo ne yiyarde ma bismotomo way kettoɗamo e miijo makko weddi ko kadi wonko yimɓeɓe mbiyata wonde joni élection wawa distude so élection o tawama so waɗi wonko wawi sellinde walla wawi wonko bonnude e nder leydi he en ƴeewat so disti so tawi ɓurata moƴƴude ɗumne kadi ne wawi abbede ko noon eyyi ko heddi ko banggue équipe nationale Sénégal e Mauritanie eɗen mbiyaɓe yo Allah nawruɓe yeeso amin vraiment no Mauritanie weltini yo noon weltini Afrique o kadi vraiment wono yeeso heeso ngoɓe gaddi ɓe kolliri han kadi équipe tokoso ala way saabu yimɓe heewɓe so namdonoma hakkude Mauritanie e Algérie mbiyata ko 4-0 5-0 walla 10-0 ni kono ɗum yiwi hanki
yo Allah wat jam amin mi sikki ko ɗo ganduli jagganta en ɓoggol waktuji ɗi gasi ha laaɓi ceer kono elle wonmo mbiɗa o kokkata ham to banggue Skype ha mi ƴefta mo walla gasi bisimilla o hokki kam goto assalamu aleykum banggue Skype. Waaleykum salam. No mbaɗɗa? Mi salmini mi juurimama. Mi salmitimama Guiɗo. Inde yettode? O wiyete ko Adama Thiam. Adama Thiam to nodduɗa en? Mbaɗ nodduma to Grèce. Grèce Thiam, Seydou Thiam. Ouais. Mi salmini monsieur Sarr. Merci Seydou Thiam. To jeyɗa ga e cuuɗi men? To wiyete Kawel Dialloɓe e nder département Matam. Ok. Machallah. Seydou Thiam dendi bisimilla ma. Bisimilla. E ko pour haalde état o tan. A yi saɗiɗi wonde président. Ɗon ka président parti. Sa yehi ha population waɗima élire. Won koɓe liggata e dandema. Mbima à partir de aujourd'hui ko an woni chef d' état. Chef d' état, ouais. A wona état non. Mais ka chef d' état. Ka chef d' état. Donc pour famnude opposant ji ɗi ay ko jiɗɗa wadde ko sa yehi ha heeɓi appareil o wona ɗum mbaɗata koko appareil o yiɗi ko mbatta. Effectivement appareil o adato holludema wiyanma ko d' abord comment on peut vivre avec les gens qu'on n'aime pas e ɓe poɗɗa teddinde taw manam holno mbawɗa wurdude e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe jiɗama sen mbiri noon entre guillemets ko ɗum appareil o hollatma taw par ce que yiɗɓe ɓe ɓenne aɗa wawi wadde ɗum négocier mais waɗoɓe violence ɓe koɓe jiɗama ɓe donc appareil o yiɗa ɗum. Appareil o yiɗa ɗum kono kadi a ƴeewan holno mbawɗa wurdirde mabɓe. Hol kadi no mbawɗa wurde ɗum wiyete mbaɗata utiliser que les lois de la scientifique. Machallah. Ok. Mais o ko monsieur Thiam rendo hein? Ko monsieur Thiam rendo. Rendo non mbaɗendi o nan. D'accord. Allez-y monsieur Thiam. Allez-y monsieur Thiam. Bon, andi kadi waɗino ɗon 3e mandat won moment goto yimɓe mbiya yo haal. E wonto dorina ay président kala nde dari so daari dow less ɗo won diidol nan ɗon diidol ngol wiyete ko zone d' obligation de silence d' équilibre et de la protection ngol ɗon diidol firti ko l' état à 5 jogui ko 5 murs de protection e 5 loi yirli ɗum loi goto waali Sénégal o nana assemblée nationale loi ji keddiɗi fof goni ko caggal leydi pour ganda holno état jogiri doole hol kadi aussi surveillance mo leyɗele goɗɗe ballanma yimɓe yoɓe gaccu cakan guila 2021 gonɗen koye zone de non loi et zone de non droit ɗum noon mi yaafima moon kadi mi salmini on juuri moon a jarama Seydou Thiam participation ma waɗi fayde depuis Grèce min cikkimi ko Thiam sahaji amin kewi rendude amin kewi hawrude e radio goto no wiye radio Rendez-vous Rendago ɓuurale ɓamtare d'accord mataw ko goɗɗo fotata wonde oɗo nak ma en ƴeew jokkodirde makko Ganduli jagganen numéro inchallah ma en ƴeew jokkodirde makko inchallahu taala par ce que vraiment yande nde ne waɗi fayida no feewi hono ɓeɗo kadi ne cohla e hono e radio ji ɗi inchallahu taala gasi ha laaɓi ceer e Lazabas mataw rapidement tan en mbaynoto so tawi ala ɓeydiɓe e plateforme o waktuji ɗi gasi ha laaɓi si won ɓeydiɓe rapidement Adama Baba Ndiaye enen calminamo au passage Lamtoro Sall mo ñaabina Oumar Sow aussi salmini jarni kanko Oumar Sow noon umnodat ko hunare yon jarama Oumar Sow Jingue Oumar Sow bon voilà ça oustaz Sow aussi arti kañumne donc caggal ɗum ɗon en calmini bandiraɓe kala en jarni ɗumen en beltinima dendagal hettiyankoɓe men te mbawi wonde nder dundu Baba Adama o kala hayre lawnaɓe en mbiyaɓe chapeau à Demet mais également chapeau à nos parents wonɓe toon to caggal leydi ko wayno Oumou Thiamen en nananimo hannde kanko e Mamma Dieynaba mbiɗa andi ko temps o rek faadi quoi en jafnimaɓe no feewi ene wawi noon janggo ɓe gara e pottoɗo e Amadou Moussa an e an o tigui rigui no hanniri ni en direct e Pidi TV e en direct kadi radio moon Allah jarama Ganduli to karallagal banggue radio to banggue régie ko Oumar Diobo Sow wondude caméra omo ganduɗa woni Djiby Dieng
Ali Fall to karalagal tongal to en calmini be jettibe jarimabe no fewi wono en jarnor kadi Dik Espoir FM la 93.7 tonto Tambacounda, Demed FM la 92.2 tonto Demed, Hunar FM la 104.9 tonto Hamadi Hunar, kono kadi Danema FM la 90.4 kono en jejjitane kadi hade men yettade be benni Danema o FM ko tonto Matam, ndewten hen ko tonto PT gonda kay Fouta FM la 90.7. bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer Allah jarama on jarama mawon keɓe yewtere mon joni joni ko ɓoyani ko to banggue e radio tigui rigui omo ganduɗa woni Oumar Malik Oumar Sow wondude e équipe mum yewtere mon holno pinirɗon. Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah. Olel Pindi Subaka ko yewtere nde rédaction Pindi radio waɗanto on e kala subaka. Olel ina soomi e nder mum doge ɗe jayndiyankoɓe ɓe gunanta on ha horta gilay faggudu jaynde cellal yurnito chronique kam e fina tawa ɗeɗo toɓɓe e ko wona ɗe fof ma kaale e nder yewtere Olel Pindi Subaka. Olel Pindi Subaka ko yewtere nde rédaction Pindi yuɓɓinanta on e kala subaka altini ha aljuma